Koorka Galle Bothitido fuɗɗima wareje hente bo yen uddi télévision ma portable walla tablette ma sa leeli tawoyam toon mi yiɗa hay hunde daɗami hen sabu ɗum ala ko ɓuri welde o galle Bothitido e salkaja ene wonde Alassane Amina ene furo sukaɓe yo koor te kañum ñalla yota ko resto pari foot walla grand place suudi ñalla haalde tan ko wodanani ɗum alhamdulillah rabbil alamin tawam rawane en tawam yalla hokka men tawtore kadi o sahani mo alhamdulillah rabbil alamin e bural umma lewru yiyama bural ya wani yew karani ko mo dano sa bone makko kadi o wi o findina bural Khadijatu. Naam. Argay. Leera. Mama Lamin. Mama Lamin, mama do waday. Noddu nama. Mama Lamin. Naam. Argay non bamma. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Muhammad. Bismillah. Khadija. Naam. Naddur la mon ko jam. Dañ koy liggéey ko ko bon. Ko mi joni ko jama. Ngani hande woni le ko fuɗɗi man. Andi ko asan imam jama'a. Won non wasiyaji balani don e jama'a. Wonande mo le fof yo waaju galle mum. Ɗum ɗon ko siɓaani ko min kay yamirto wonɓe yo mbaajo galleji mumen alaa ko haali min ɗum ɗon noddirno mon ko jam koye lewru korko gonɗen kala ko neɗɗo waɗatno lewru korko wona lewru ko lewru fof ɗata fof moƴƴi kono lewru korko ɗo kadi ɓuri ko addi fof lewru korko ko anndi nganndiɗon hoore lewru ɗum haa maaya tan hoɗum gonde cellal surtout an Khadijatu tawi haydara heɓani ko koron lewru ha maayi korka noon wona tan a ñamani a yarani wona ɗum woni korka a jaggat ɗum a fanita hay goto a yahata ɗo fotani yaade a wattata fotani waɗi kala ko faade dewal ɗum tan poɗɗa waɗi ɗum ɗo noon mboɗi ɗi mbaɗi noon mbiɗi Khadija de an woni yummo galle o debbo woni fof debbo woni aduna debbo woni galle debbo woni fof ɗum noon noon koɗon waajima e ɗum tinno e galle o tinda e ɗum bandal ɗum min komi koto continue wa ɗum ko dawa so mumimi jama noon ko dawa komi dawa ɗum noon tinno heen korka ko ɗiɗi balla kono poɗɗo waɗi ɗum tan ɗon ɗum Min nani ko kalɗa ko a waɗi no gowɗa wadde min wadde a jarama Allah jarama min nana caggal ma eyi Allah jarama madani anani ko nenema haali ko wallahi ɗum ɗon noon joni anne mbiyatnaka kalmo aɗa janggi eyi ɗum noon tinɗa koye lewru goto ɗum ko woni anani sa yi mbaɗiɗa kiram maɓe
you.